Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ene wayno kadi en garti e windande men hande. En jangino alif, en jangino ba jorɗo, en jangino jatongu piccuɗo, en jangino del, en jangino he mawɗo, en jangino zayyin, wow, zayyin, ha tongu piccuɗo, ɗa koyngal. Ko ɗum ɗo jangono ɗon, ɗum wonno limore moɗon. Kollumi on noon, kala jiiɗon alif ko goo nani, mbimi on ba ko ɗiɗi nani, jaa ko tati nani, del ko nayi nani. Na on ji mbimi on ha mawɗo, ha saqiru, ha saqiru ko joyi, wow walla wotaƴƴo ko jeegom, zayyin ko jeeɗiɗi nani, ha tongu o ko jeetati nani, ɗa koyngal ko jeenayi. Limore nde e hewde ko ɗo nde haaɗi. Joni ɗum no windande moɗon wadde ɗum ɗo koko janga, ko hawtan ganda ko ɗo kannoɗa. Joni noon gadda ngol ɗo kuƴol ko ɓaylagol hande mbaɗani yanara, mbaɗa ɗo kef, ɗo wona lamara, ɗo wona mimarak, ɗo wona nunarak, ɗo wona saridu piccuɗo. Saridu ko ɗo haaɗi, piccuɗo nani. ɗo wona ayna baɗiɗo, piccuɗo nani. ɗo wona fajoro, fajorɗo ma nani, haɗo ɗo. ɗo wona daridu, piccuɗo ma nani, ko ɗo kadi haaɗi, wona jeenayi ngari. ɗo noon ko goo o tan woni ɗo, ay goo o moni, o artiɗo, ɗiɗi artiɗo, ay tati artiɗo, ay nayi artiɗo, ay joyi artiɗo, ay jeegom artiɗo, ay jeeɗiɗi artiɗo, ay jeetati artiɗo, ay jeenayi artiɗo. Nde wonno limore wawa ɓurde jeenayi. Joni noon gadda mbaadi wondi, ay ɗo mbaɗa ɗo henne ɗum ɗo 0, ay sappo ari, ay 0, ay nogas ari, 0 capantati ari, 0 capannayyi ari, ay 0 capanɗe joyi
ari. 0 capanɗe jeegom ari. 0 capanɗe jeeɗiɗi ari. 0 capanɗe jeetati ari. 0 capanɗe jeenayi ari. ayde windanama nde ko ɗo haaɗi. mbasa jiiɓade ɗum fof koko janngano addira tan ko ha mbawa andude limmore nde. joni noon mbatten ni ɗo woni a, ba, ja, da, h, wa, za, ha, ɗa. ɗo woni ya ko 10 nani. waɗen dani ha ɓura wade famde ɗum. ayi mitoɗo no ɗon joni han gaynen. eyyi ɗo o moni ya woni 10 ɗi. ayi ka, la, ma, na, sa, a, fa, da. gasi. joni noon ɗum ɗo woni goo uji ɗi woni goo ko ɗo woni. ay goo nani. goo nani. ko ɗo ɗiɗi ngoni woni baaɗo. ɗiɗi nan ɗiɗi. limore nde nan ga. har feere nde e limore nde nandi ko jahata. ay ɗo ko ja ko har feere. ko har feere. limore nde anden ga kamɓe nandi koɓe jahata. ayi deel ko har feere. kanko e nayi ɗi nandi koɓe jahata. ayi ha mawɗo, ta saqiru, ha saqiru ko har feere. ko ɗum ɗo firata woni 5 kamɓe nandi koɓe jahata. ɗum ɗo ko wow walla wow taƴƴo ko har feere. ɗum ɗo woni limore maɓɓe. ayi ɗum ɗo ko zayyin ko har feere. limore mum woni 7 nani. ɗo woni limore nde nani. ɗo ko ha tongu nani. ayi limore nde nani 8. ɗo ko ɗa koyngal har feere. limore mum ko 9 nani. waɗirteda ni henne ko ha ganda limore. limore jangotako ko karfeje jangoto. sa windi allahu ene wirdo ko 66 rokkatma. kono 66 wirtako. sa wi arrahman 330 ɗum wirtako. wadde limoje ɗe ko tongandema ko jiɗɗa wadde ko. sa rokkama inde Allah walla a yiɗi wadde hunde e limore portable ma walla ka jeeyowo ganda limore nde. joni noon ɗo woni 10 ɗi. 10 ngari ya jubriya yanara yurit fof sorindi andu ko 10 tan firata. nani ari ardi mbasa woɗɗi haqqille ma o
keef harfeere nde nani ko ni wiyete keef ni wayata nde foti e limore mbiya nogas wadde andi keef ko nogas ɓesi laam laamara ko gotum fof nani limore mum 3 ari arɗi nani ɗo ko mimarak walla mim foti nandi ko yahata limore mum nani 4 ari arɗi nunarak e juburna nandi ko jahata nani ne foti 5 nani sooridu piccuɗo e soori fu gotum nani harfeere nde nani ko limata mbiya 60 ari arɗi nanayi ayna baaliɗo piccuɗo nani ko limata limore mbiya 70 nani ari arɗi faa jorɗo e faa toɓɓuɗo nandi ko jahata nani ne foti 80 baaridu piccuɗo e daaridu fof gotum ko harfeere kone filata e limore 90 sappoji ma gasi heddo tebede ma ngara a andi go'uji ko zero ɓeydi hen wonti sappoji ngal ɗo alluwal ni kuccita e maggal aɗa janga ngal a hoolaki hoorema ƴewata ko bawɗo ngal heewani ala ko wonɗo ka jangano ala fu harfere wonɗo nde a janginanoka ɗo waɗa hen tan ko pour ha ganda limoje ɗe foti wadde mo dow o ala zeroji wadde alif a ba ja da on abajada ha waza on hawaza haɗa ɗon haaɗi wadde ko abajada hawaza haɗa gasi gaako ko yakala ya kala mana ya kala mana ko yaahi fuɗoto ko yaawol sappoji ɗi hankadi 10 nogas 3 4 5 hay toyi wadde mbiya yakala mana saafada gasi yakala mana woni joyiɗi saafada won 4 ɗi wonde wadde a heeɓi kadi 9 ma ɗi kam ko jangono tan ko ɗigguɗi ga kadi a ɓeydi hen 9 goɗɗi wadde a tini alluwal ngal ɗo gotal an jangunoɗo ngal o a ɗiggini an mo janngani o a dañi hen 9 dow e 9 less gandal heewani ɗum ɗo ko ɗum fof kon jangu ɗum heddi ko limaɗi tan kon ha ganda tan ko goto fof firata bisimillah janggen ɗo henni ɗo woni alif sa waɗi ni ay ɗo mbaɗani jungo waɗa jungo ay de jippo ay ha less ay sa waɗi ni ay ngabba dow nayi ngel ɗo ay ɗum ɗo ko ha mbawa andude ko oɗo mbimami ay alif nani ko goo nani baa nani ko ɗiɗi ay ɗo ko jaa 3 nani ay ɗo ko deel ay 4 nani ɗo ko ha mawɗo ha saɗiru e ta saɗiru ko 5 ɗo ko wow walla wow taƴƴo ko 6 ay ɗo ko zeyyin
ɗo ko jeeɗiɗi haa tongu piccuɗo haa cewɗo nani ko jahata jeetati ɗa koyngal jeenayi wadde a faami ko 1 2 3 4 5 6 7 8 jeenayi a gayni ngara less mbiya 10 hankay sappoji jiya sappo laabi ɗiɗi nogas 10 laabi tati capantati 10 laabi nayi capannayi 10 laabi joyi capanɗe joyi 10 laabi jeegom capanɗe jeegom 10 laabi jeeɗiɗi capanɗe jeeɗiɗi 10 laabi jeetati capanɗe jeetati ay 10 laabi jeenayi capanɗe jeenayi ɗon wiɗa ko 1 laabi ɗiɗi ko ɗiɗi 1 laabi tati 1 laabi nayi ko nayi 1 laabi joyi ko joyi 1 laabi jeegom ko jeegom 1 laabi jeeɗiɗi ay ko jeeɗiɗi 1 laabi jeetati ko jeetati ay 1 laabi jeenayi ko jeenayi ɗum ɗo ko haa tan ngannda ko 1 tan woni ɗo e 10 ɗum ɗo ko sowa tan ko sowa sabu so a waɗi jon 1 mbiɗa 1 haa heewi wadde 1 o laabi ɗiɗi tan wayni anne ko allif o watta ɗo baa oɗo allif laabi ko ɗiɗi woni baa innira waɗandani ko allif oɗo laabi mum tati watta harfere ja allif oɗo laabi mum nayi watta deel allif oɗo laabi mum joyi watta ha mawɗo ayde allif oɗo gooto laabi mum jeegom innira wow allif oɗo gooto laabi mum jeeɗiɗi innira zayyin allif oɗo gooto laabi mum jeetati innira ha tongu allif oɗo gooto laabi makko jeenayi hakkungal gaane ko yaa oɗo gooto yaa ko 10 yaa laabi ɗiɗi woni keef yaa laabi tati woni laamara yaa laabi nayi woni mimarak yaa laabi joyi innira nunrak yaa laabi jeegom woni sawareedu yaa laabi jeeɗiɗi woni ayna baaliɗo oɗo yaa laabi jeetati innira faa oɗo yaa laabi jeenayi innira oɗo faa daariɗo gasi anne mbiɗa ga 10 laabi ɗiɗi nogas 10 laabi tati woni capantati 10 laabi nayi capannayi 10 laabi joyi capanɗe joyi 10 laabi jeegom capanɗe jeegom 10 laabi jeeɗiɗi capanɗe jeeɗiɗi laabi jeetati capanɗe jeetati yaa laabi jeenayi capanɗe jeenayi aɗa yardi ɗo ngal alluwal alaa ko woni ɗo ko a janngano ko haa tan jangde ma refta yaawo nde wonno en cellano en darima ko juuti en janngano ɗum saabi no gattiren reftongo ciftoron ko janngunɗon ko yawne waɗe jeenayi yawa gasde ko janngete hen ko heewani ko nogas e jeetati harfe janngete ɗo joni a heɓi jeenayi laabi ɗiɗi a woɗɗoyi alluwa ngal ɗo gootal jeenayi laabi ɗiɗi ne foti a woɗɗoyi wona a woɗɗoyi de te heewani te alluwa ngal ɗo ne winda ko heewi e defte ko noon mo anda yawa ɗum allifaji mbaɗa tabaraji ala ko ɗo janngata mbawa ɗum ko ɗo janngata ɗum hoto yaw fondement étage mo jiyani towi dow ko less o woni fondement o ko hen fawa nde waɗa ngabbu dow anne koye limto e hijjo ndewata mbawa defte ɗe ko janngate ton ko ɗo haaɗi
ala deftere nde janngata taw yiyata hen alifen baayen jububan keefen ala fof deftere nde janngata qur'an o dow ha less ɓe tan gon toon qur'an o dow ha less ɗe gon toon koye janngata ɗigguiɗa mbawaɗe noon walluma e ɗum sa yawi noon a yawi a yowi a yahata hoto heño hoto heppu kala ko winda hen ƴettu karde ma e kuƴol ma no bindirmi ni wañtorno waɗiri noon ay no bindirmi ni windir noon janngir noon wawir noon no bindirmi ni janngir noon wawir noon janngo e jaam anne saɗa jannginoya goɗɗo mo wawano amni yaw wawde jangde ceerema no janginima ni janginir noon anne so tawi ha ɓooyi annene jogoɗɗa haqqille goɗɗo mo ceerema alano anne janginira noon ayi ɗo jangde annene ka joom haqqille jaaha ɓooya ɓurnoɗa haqqille ma holno mbaddami almudam janngo o hawa faama ɗum ko an jannginowo jogiti ɗum holno mbaddanmi e jannginowo kam janngowo hawa faama ko kalmi ko hawa yiya ko mbindanmi ko ɗum ko an jannginowo jogi ɗum alluwal ngal nan ɗon ala harfere wonɗo ɗon non janngano ala fof harfere wonduɗo ɗon janngano heddi ko 1 2 3 o ganda limore koye 9 haaɗi kadi fille waɗe zéro ji wonta sappoji kadi fillo wonta zéro ji ɗiɗi wona temedde kadi fillo waɗe 3 ujunnaji ɗo limoje ɗe kaari ɗo so ɗiggi tan kala ko winda ka kasbo kama hasbo ɗum so inde neɗɗo so inde Allah so inde kala hunde ɗo ndewata mbawa ɗum on saaha so windama a hokkama inde Allah ma waw andude ko selli walla sellani ma waw andude ɗo inde Allah ko timmuni walla timmani heddo noon inde Allah ne sowe laabi naggam ɗum noon so waɗi noon jiiɓoɗa taw anda ko inde Allah wotere sowaɗo laabi naggam anne ma wadde inde Allah ndeɗo laawol gotol ko naggam laabi ɗiɗi ko naggam laabi mum tati ko naggam laabi mum sappo ko naggam wona ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañirɗon janggon ɗigga ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kawal Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina goɗɗo jiɗɗo nadde yo rew e 00221 77 906 14 81 waɗa yaya waɗa li yo WhatsApp o wara o haala inde makko yettode makko so pulaar o jangude o haala so alkole qur'ana arab o jangude o haala o nanne hen o janga noon wiya so ari o haali sarɗeji ɗi natirguel ngel o holle no natirte o naata o deeƴa addima ko jangude o arani yewtude o ara o janga o waawa o jangi o waawi kanko jeeyi yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen yo Allah on gondiɗo nder e boowal